أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندرا بدنتال أرآن جولما نون بندرا ببنلم أرآن الدين مال non dendangal dente do yewtere nde yettoto en calmini muni kala en jurima dum eden jaafno dum eden ngara e windande men nyalawma hande so Allahu lamdo jabi ko fari e koorka jangino e ko benni alhaaliji danninodo so arti saha mo arti eden janga hande ko cerno o haalani en e giyal do wi'ata wa ta'jilu fitrin wa ta'khiru suhurin, gede jidade e kordo wi ene yida e kordo ta'jilu fitrin yaacinde tajji so nangi muti ayena nama nangi muti so ko wayno rewbe be so joomum wonko defata yimbe ne kucceni tagde joomum ene dogana ko wadata ko wi'a ko dada kono yaacinde stajje nde ko dum woni ko sunnina e ma walla hayso ko gorko wonko jaggi tajgol yonti o huccani e tajgol ngol o hucca e gede makko godde ala yida ko yo yaawno o taja kono non yo nangi mutu non wa ta'jilu fitri yaacinde tajgol caggal nde nangi muti wa ta'khiru suhurin e nemnude kejjari mbasa hejjade law ngoppa ha fajiri faando kejjoda yetaw ada yenana non fajiri kadi feerani sa yenana ma fajiri feeri walla ada jogi sikke mbara fajiri feeri walla feerani wattan hankadi koko feeri mbasa wonde e sikke sabu dum burata kam yenanede so dum ala e nyalawma ma o a jogoto e makko sikke dum woni ene yidana korowo nde o yaacinta tajje e lewru koorka e ko wona lewru koorka fof kono ko ba'da tahaqquqi ghurubi shamsi caggal nde o yenana mutal nange qabla salati al-maghribi ko adi julde futuru o yenanama nangi muti o suwa julde futuru o henyo o taje o wasa wiide o mo juula hawa gayna o wadira ni o gollira sunna nelaado o sallallahu alayhi wa sallam hono non no yidira e makko nemnude kejjari nyaamde wattande jamma waktu mum ene fuddo ma'a nisfi al-layli al-akhir tajirinde jamma wattintonde nde gasoyta ko ma'a awakhiri al-layli waktu o natata ko wa yadkhulu waqtuhu ma'a nisfi al-layli al-akhir wa yantahi ma'a awakhiri al-layli gasoyta ko do wattande jamma do kono non ko wa qabla tulu'i al-fajri gasara ko taw fajiri suwa ferde so fajiri feeri hankadi nyaametaaki neddo o reno wadde non wasa bonnude nyalawmum wa yadullu ala istihbabi ta'jili al-futuri ene tindina yidede yo neddo yaawno taja yo lelno kejjari hadisaji kewdi ngari hen kalaadi jettede en laado o sallallahu alayhi wa sallam ene jogi hen muhalidum sahad ibn sa'd wandene laado o sallallahu alayhi wa sallam o wi la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra serata yimbe be en ngoni e mojjere don do abe jaccina tajde korka mabbe jettama kadi gaabi hurayrata yo weli Allah wona e makko o wi nelaado o sallallahu alayhi wa sallam ene wiya o wi jomiraado tawdo o wi inna ahabba ibadi ilayya a'jaluhum fitra buri yidede jiyabe amdo am fof ko yaccinobe tajugol ga Anas ibn Malik yo weli Allah wona e makko mo haala wonde nelaado o sallallahu alayhi wa sallam
وزيد بن ثابت تسحرا فلما فرغا من سحورهما قام نبي الله صلى الله عليه وسلم إلى الصلاة فصلى. قلنا لأنس كم كان بين فراغهما من سحورهما ودخولهما في الصلاة؟ قال قدر ما يقرأ الرجل 50 آية. من الله صلى الله عليه وسلم وندينو زيد بن ثابت يولي يا الله ونعمكم وي من كجي دين من كجي ومن غيني نلادو أمي ناهني جول دي سبك firti ko hankadi kam fajiri feeri o juuli subaka haalbe haalaba kaabe be mbi min namdimo non on saha nde o juuli nde ede kejji don nde no foti woni don sa hoddiri dum no foti waktuuji caggal nde ngaynu don nde hakkude mum e nde o naatani julde nde o wi ko fodde ko neddo ene janga 55 aaye dum woni fodde ko lombi don hakkude nde o gayni hejjade nde tan e nde njulungu ari nde biredo abi darrin yo wili Allah wona e makko o wi nelado o sallallahu alayhi wa sallam o wi no la tazalu ummati bi khairin ma ajjalu al-iftara wa akharu as-suhura seraha lenyolam ene woni e mojjere don do abe jaccina tajjide abe nemna kejjari dum non wadde nemnude ko jaari ko hunde yidande ko nonne kadi ene jeeya e ko yida sawmun bi safarin horde e dangal so tawi a dannima dangal ussingal julde horde nde wana alay sabu ema hankadi ada wawi wasde horde sabu ka dannido kono non sa hori dum buri tawde korka ka lorlatama koy gede jidade jeeya o woni ko e haalande en kanko jom deftere o ha joni gede jidade e der korka fandi do ko yundabu lil musafiri an yasuma fi safarihi al mubihi lil fitri dangal makko ngal alla dagnannomo tajde e dangal he so taji basi ala ngal non ene yida o hora hen tawde korka ka lorladi mo jomiraado wi wa anta sumu khairul lakum nde koraton de buri mojjude e mon dum non ko wonande mo ene sembinana korka dum do woni ko lolli fa an hishab ibn urwata an abihi annahu kana yusafiru fi ramadana wa nusafiru ma'ahu fayasumu urwatu wa nuftiru nahnu fala ya'muruna bis-siyam bi'hada hishab ibn urwata omo haala ko jetti e bam makko o wi babiraado o ene dannotono e lewru korka kambe bibbe be jaada e babiraado o hora kambe bibbe be mbasa tajje be mbasa horde kono o yamirtaabe yobe kor firti ko abe mbaawi wasde horde so be koorina kadi basi ala hen wadde non horde e dangal ene yida so tawi korka ka lorlatama so ko lorlamo kam tajje nde ko alay sabu so lorlata non tajje nde ko ene yida jomum o wasa horde e dangal so horina kadi basi ala cerno wi wo in ulima dukhuluhu ba'da al-fajr ene yidana ha joni danninodo so andi o mo jogiri natude wuro caggal fajiri arwande nyalawma doone kadi yo hor so tawi o andi o yettoyto ko nyalawma dum woni wo in ulima hay sinno andama dukhuluhu ba'da al-fajr nargol makko ko caggal fajiri wonata fof ene yida yo hortan way kono mo kalamno den nane o ko gandudo ene yetto jamma so fini yo dawru korka cerno wi wo in ulima hay so andama dukhuluhu ba'da al-fajr woni wo yustahabbu lil musafiri fi ramadana ene yidana dannotodo e lewru korka horde hatta wo in alima annahu yadkhulu ila baladihi ba'da al-fajr fi awwal an-nahar hayso o andi non o yettoyto wuro makko ro fayto ko nyalawma caggal fajiri ndi feeri fof de ene yida yo hor
wadde noon ene yiɗa neɗɗo o hoora so tawi woni e ɗanngal so hoorani tawde ko ɗanngal ussingal baasi ala o nangirtaki ɗum o wiyatake yo wat kafara kono so hoori o waɗi ko yiɗa wa sawmu arafata in lam yahujja ene jeeya kadi e ko yiɗa ha joni hoorde hayso wona e nder lewru koorka hoorde ñalawma arafa ñande yimɓe jeehi daroyade arfa nde ɓe jahani yaade arfa ɓe kajjoyani ɓe ene jiɗa koora ñande hen ɓe jeehi daroyima arfa on ñalawma ko laawol gotol o arata hitande so ɓe jeehi enen ɓe jahani makka ɓe walla enen yaaɓe makka ɓe jahani arfa jahani hajjoyde ɓe hayso ko makka gonɗen ene yiɗa kooren on ñalawma gayril hajji wonande ɓe kajjoyani ha joni ene yiɗa koora on ñalawma arfa noon wonata ko ñande guppuli julde taski ñande guppuli nde ñande hen woni arfa nonne kadi wa asru dhil hijjati ene yiɗa hoorde balɗe sappo ha joni e lewru taski ndu balɗe sappo ene yiɗa hoorde ha joni e lewru taski ndu ɗum woni huwa min tasmiyati ljuz'i bismi kullihi wa yadullu ala alistihbabi ma jaa an hunaydata bna khalidin ene yiɗa hoorde balɗe sappo gadiɗe e lewru taske fanda hen noon ko ñalawmaji jeenayi gadiɗi hajjuɗi wonande ɓen ɓe kajjoyani nde wonde ñalawma battowo sappo o ko ñalawma julde onne nanni hen ñalawma o ko ene yiɗa wonande jogiiɗo layya wasa ñamde haydara so fini o finira koorka ha o yaha o fummoya o arta so layyaji kirsama o ñaama e layya he o taƴira kan koorka ɗum nanni hen on ñalawma battowo sappo kono so ɗum ala on ñalawma ene harmi hoorde mo kay gila subaka ha nangue muta ɗum ene harmi ko wasde ñamde gila nde pinɗa nde ha jaha pummoya garta sa arti layya hirsama ñama hen so layya ma walla so layya kirsaɗo foof taƴira ɗon hunde walla ñama nden hunde ñemtinde nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam noon waɗanno ɗum ɗon ene yiɗa woni wasde ñamde ha on saaha woli anna al yawma al ashira idun fala yasihhu sawmuhu wa qawlu al musannifi wa asru dhil hijjati huwa min tasmiyati ljuz'i bi ismi kullihi ceerno o wi ko noonne wa ashura'a wa tasu'a ene yiɗa hoorde ñande haran ñande jeenayi e ñande sappo o ene yiɗa hoore ñande jeenayi lewru haran ene yiɗa hoore ñande sappo lewru haran kadi ene yiɗa hoore lewru haran en mbiyata haran وهو المسمى يوم عاشوراء وهذا على سبيل الاستهباب فعن ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس أبي قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء وأري مدينة أي يهودي أنكو بين كورا نيلوم سبو هاران o wiɓe ma haha ko waɗi oɗon koora o ñalawma ka korka ko woni qalu ɓe mbimo haha yawmun salihun haha yawmun najja llahu bani israila min aduwihim oɗo ko ñalawma moƴƴo ko ñalawma mo allah dandi bani israila en e gaño mabɓe firauna e wondiɓe mum fa samahu musa annabi musa horino ñalawma o qala kanko nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam o wiɓe فأنا أحق بموسى منكم ستوي ko annabi Musa horno kay minen ɓuri handude e mona annabi Musa wadde ko minen kandi e wadde ko annabi Musa waɗanno fa samahu o hoori ñalawma o wa amara bi siyamihi o yamiri yoɓe koor kadi ñalawma o o wi wa an abi qatadata anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala nelaɗo wi siyamu yawmi ashura'a inni ahtasibu ala allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu mo haala horde ñalawma sappo harano o wi kanko nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam
omo hasbitoro nde Allah yafotomo ha joni hirande adinode ɗum de. Wa an Humayd ibn Abdullah ibn Abdurrahman وعن حميد بن عبد الرحمن بن عوف أنه سمع معاوية بن أبي سفيان يوم عاشوراء عام حج وهو على المنبر يقول يا أهل المدينة أين علماؤكم؟ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لهذا اليوم هذا يوم عاشوراء ولم يكتب عليكم صيامه وأنا سائم فمن شاء فليصم ومن شاء فليفطر. وما حالا وندنا لاله صلى الله عليه وسلم وينو o nyalawma hande ko nyalawma sappo haran on biya ka yon kormo wana farilla e mon min non bede hora e mon jiddo yo hor mo horani ne basi ala hen biiden e tasu'a nyalawma jeenay haran kadi ene yida hore dum ne فيعني به اليوم التاسع nyalawma jeede bijo min al muharram ko on woni mo nyalawma sappo bijo o rewata nelaado sallallahu alayhi wa sallam reerdini e horde nyalawma o ko habri dum Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسعة so tawi Allah wurni kam o horanno ko nyalawma sappo harantan hirande makko wattindinde non e ngurdam den o hori sappo haran o wi so Allah hokki kam wurde hirande arore mami hor hay jeenay o mi watta e sappo he Allah wadi o hawrani hen o hori e jurmi makko wadde non horde dido nyalawmaji ne ko hunde yidande kadi ko hunde mojjere dum non ko do windande men daroto so Allahu lamdo o jabi ha bindande men garoje mi salmini moni kala e mon do woni e no woniri mi juuri momo mi yafmi momo ko Bokar Ahmad Diop to Nouadhibou amin bi on ketki jam on jarama.